doccatal eyi waɗi ñifroɓe leydi doccatal roofe leydi ɓe ñifira ndiyam ɓe ñifira ɓe ñifiri ndiyam ɓe ubba ɓe ubba so welama noon wona ubba ngal e doofangal ngal e leydi fof kuɓɓita ƴulɓe ɗe taw wona ɗe ƴulɓe leggal leggal doofangal ngal aɗa andi hoore nde waɗat ƴulme sa faami mi faami ɗen ƴulɓe sa uniɗe a heeliɗe a waɗi ndondi a waɗi condi ha ɗiggi ko wiyete ñamminede dabare waɗa weer ndiyam jubba mbaɗa hen mbaɗa ni aɗa yara kala dabare ñamaɗe dabare biyeteɗo ko ñamaɗe e reedu walla ko dabare gonɗo e nder ma ina iwa ina iwa mbimi hala yo ala ko mbaɗɗa hen ndiyam walla ñi kaw walla ala una mbimi una ɗum ceeɗa ha ɗata natta wat cengle eyi sa fini subak feccere weer tan ndiyam jubba mi watte koye ndiyam walla watte ndiyam kay irta tan jara kaymi condi ndi fof wona siɓade ndiyam ɗam de ko fof jarata ina itta dabare ñamaɗe ina bonna dabare ñamaɗe ɗum ha joni koye ƴulmere ɓallere kalatan doccatal kuɓɓowal koko natti webde par ce que enen ladde to ladde nde to gona nden te ladde de yimɓe kuɓɓata leɗɗe ina jogui ko nafanno wawa ga nafande saabu ala ga aɗa huuli añɓe aɗa huuli toñoɓe yimɓe pinat tan kuɓɓa duɗal ndefa gosi walla ndefa kala ndefa kafe subaka kono foof wonno tan ko leɗɗe wona pooɗa hen doccatal gotal tan taw nangue en fuɗɗi no wojji coy ko subaka law nangue en fuɗɗi wan mbuɗu mboɗi tan jagga e doccatal he kala biɗo no woynami yo guite mum gojjirni yennague wojjirni yo guite mum gojju no ngal doccatal wojjirni tan mbatta kala biɗo no hoynami yo guite mum gojjirno yennague wojjirni yo guite mum gojjirni ngol jeygol wojjirni tuuta hen mbatta doccatal ngal e dugal wattugal ɗo ngal wonno sippiro ngo walla haare walla ko ɗum jomum dañat tan koko welani ɗum